wana gijam faɗani aɗa selli waɗa tampere gapano eyi wallahi ko haaju tiɗɗo dari bisimilla eyi saabu ɓiyam o ko poɗɗo ɗannade e ɓiyam oɗo tokor nene ko poɗɗo ɗannade e bawɗe Allah e aɗa andi wajo wi 300.000 temedde tati ujunere inchallah so yeehi hande anini ɗo e semaine gartomi addamo 300.000 mo so Allah jaɓi walla men tan ko kam ala caɗele kono noon oɗo kalis mo jogimi ɗo henno komi ponno déposé ɗum won nokku mi haalama noon ɗo woddele o juuɗe so tawi mi tottima no mbiɗa ni ɗo e nden aɗa yontere tan gartirna ham kalis o mbaɗa wawi tottude inchallah yontere est ce que ma yetto yontere mi wimama yontere ni en way saw yettata ko yontere ni ala caɗele ɗum kam ala joni fadama danma ɗum ala caɗele ala caɗele ala caɗele alhamdulillahi rabbil alamin jettori gonni Allah tabaraka wa taala Allah uddata dami arsil palanteɗo Allah uddata jaka Allah gijam eyyi ko mbiɗa ko noon ni ayi hay ɗum kom bannude mi enveloppe no mbimami ni mbiɗa foti déposé mi won nokku ko yawi noon e ko yacci no mbiɗa ni koye maɗa panni ɗum noon ni inchallah noon ko haaju ma kono annene mbaɗa haaju o ko enen ndendi ɗum inchallahu rabbi so Allah jaɓi inchallah ma artu yo hoto leel tan leelata so Allah jaɓi inchallah a jarama yo Allah waɗema barke a jarama eyyi marhaba Bokar hey Marses marlaji fo a ɓuɓɓi ɗum marlaji fo a ɓuɓɓi ɗum ɗum ɗo nafani gorɗo wanni abbirto mor ani so rewɓe batti yaade na ɗanniyo sukaɓe rewɓe ne jahana ɗanniyo ene gacci ɗo sukaɓe worɓe kañumen poti ɗanniyade ça veut dire gacce mbaɗi probléme ɗo hay ɗanada wawata holno ɗanirtoɗa doole mbayratnom kay wiye so doole donki yo doole keɓɓo kono doole donko keɓɓade koye ma jiimi ɗum kono kam so tawi nanɗani woppuɗano anda hol calculation mo woni anda ɗi marla e sodiraka karlelo hen ɗi fo a ɓuɓɓi yamin ko jaraɗo aɗa arta jinnani ko a faami ƴew ko kalanɗa ko fof min ko ɗon lowɗa ɗum e noppami gacce ma min e debbo nena yahane ɗanno en yiilo en yii situation galle o no wayni gandanɗa hormi welani ɗum ƴetti volonté yaade wiide ne ɗanno ɗum e jonde fam hakkullaɗi haalde bammaɗo hakkullaɗi ay sinno kono jamde a fotan tokor nen yo ɗanno min ɓurgonɗo e gallo eyyi sinno ko jaam wonno aɗa yinno ɗannade aɗa wawno wiide bawma min de mbiɗa yiɗi ɗannade walla no ɗanniri hami salo an joni ala haqqilantagal a faami ittude min yom ɗanno nden somi tottimama sa ɗannima bonnat ko lelde tan a ɓoɓɓat marlaji toon ko lelde tan ay ƴew mo ummaki ɗo e jonde ɗo gilar woni ɗo gilar woni e ɗo a ummaki ɗo e jonde hay sa ɗannima ko lelde kadi mum mbaɗata ɗo min de sa min ko jarano ɗon garta guilnani walla guila ñanden oɗon mbiya oɗon pewje ɗo mille ugi amanda hol ɗum 300.000 yo mi ñamɗanno a faami fof koye loppamɗi no ɗowɗon man hamin cuuɗi hen hollum man hamin cuuɗi hen kono an ko tottara ɗanno ko ittu min ɗanno barawal bari hen ka bar min timmani gorko a timmay a timmay yaltu ɗo ga e galloga pour neɗɗo tan récupére hen ga ko probléme eyyi yaltu nim siɗi ga gonɗa babam yaltu sindo ko jam wonno min e mungo Allah ƴew mi senni Allah ƴew sinno mbiɗa anni tan ko ni mbayanoɗa ano ƴewɓe barke ƴew mi arata ha hôpital ɗo yumma mi yaltini ɗum tan ɗeɗɗuma an mi likkitma tan maya goto anini mon cœur togor nene naam habibi togor nene naam nananoma wonnoma wallahi komi sofnoɗo aɗa warñi koy mi warñat Bokar ko Bokar ko waɗi kadi ko lawɗo kam ɗo hen marlaji fof Bokar ɓoɓɓi mi nani danduma guinnayi marlaji Bokar fof ɓoɓɓi min komi kalda dawani hirde en mbimi komi kalda hum kam waɗi coow ɗum naggi ko wona ɗum ko nda 300.000 woni ɗo weltima kono noon kalduɓe makko yontere anani yontere ma ara avant yontere haala mo ayi an ke ɓaɗe liciti 300.000 dirham 300.000 nen 300 Allah sa andi yeehi noon nande 300.000 safna ngudi heɗumi seeɗa noon sa yeehi noon
ganda ko nawma ganda hoore ma ladde anda bi moƴƴo kono bi moƴƴo andi hoore mum gonga anani ganda ka juulɗo anani diggo e doole ma gadda ñammina jinnaɓe ma min sa yi mbeɗa waɗa ni fof kadi ari a mbiyata komi yiɗama walla wona yiɗama ko jimmi jogoɗa joom ko ɗum jimmi wadde hande nani ko dartannomi ma ko fof mi yiiɗume ma ɓerdam ɓuuɓi hen anani sinno ko sagam gona ɗo anani sa yi kadi mi woppimama tan a yeehi tan c'est parce que mbiɗa joguema hoolare wadde noon woto jaɓat bonnude hoolare anani o won kooliguel ƴakki awdi oto won ɗum anani ɓerdamen ɓuuɓe ma allah en seeɗi ɓerdamen ɓuuɓe ma mi seedni allah ɓerdamen ɓuuɓe ma anani mi yiɗa goɗɗa kam mi yiɗa goɗɗa kam ono so mbaɗini min no mbaɗen wancaji wancaji allah wancaji allah newnlawol ɓerdam ɓuuɓe ma wallahi buubi ɓerdam ɓuuɓe ma allah en seeɗi ɓerdam ɓuuɓe ma da hoore ma Bonsoir. Salut, ça va? Ça va? Comment tu vas? C'est vous, moi? Oui, c'est moi, Omar. Ah, ok. Donc, hier, je parlais. C'est Eva, n'est-ce pas? Si, Bol, c'est du camion. D'accord. Pour la faire du guet, du baillot. Ok. Toi, je t'avais expliqué, tu t'avais le somme là. Oui, La somme. 300 000. Mais est-ce que tu peux m'expliquer La somme, tout est là. Oui. Ok. Ouais, genre, comme j'avais dit ça à ton père et toi aussi, Oui. juste c'est le ménage, travail de la maison seulement. Toi-même, tu es une femme, tu sais déjà comment ça se passe. Si. Donc, ça, c'est pas comme travail là où tu étais quoi, là-bas. Là où tu es actuellement, quoi. Parce que là-bas, c'est dollars. C'est juste journalier, c'est pas mensuel. Ouais. C'est par jour qu'on te paye, c'est-à-dire. Ah, ok, C'est je comprends. Je compte sur toi. T'inquiète pas. Alors, C'est un travail qui n'est pas assez difficile, quoi. Comme tu es une fille, tu peux bien gérer, je pense. ok, Inch'Allah. Donc, c'est bon, t'as compris. Oui. Vraiment, c'est une grande opportunité à ne pas rater. Ok. Donc, demain, Inch'Allah, je t'appellerai. Demain, Inch'Allah, la nuit, je t'appellerai. Alors, Je dirai quoi, l'heure que vous allez décoller, Inch'Allah, je dirai ça. ok, De toute Inch'Allah. façon, demain, Inch'Allah, que tu sois prête quoi, à partir. Ok, pas de soucis. Ok? Ok. Donc, Alors, bonne soirée, merci. Alors.